Ala yawde. Annde. Déjà, a yiltike sa awa. Yee, ko ɗum woni ɗum yirmindirde ɗo? Moodi an ari yo. Yee, moodi ma ari, ko jooɗo. Ñandi ɗo miɗa ƴettude ɗum ɗo. Madan wonni. Madan wonni. Kala andi ɗan ko mariage kene mo lafa ɓuri. Andi ɓe changé to visage on tigi. Ande ɓe ɗo, prenez place. Aɓe mi adana o julle na. Non, julle ɗo yo nani ɓe ngwa. On ƴetta julle ɗo, eɗo yalti woote. Sa déjà wata yalti ngal kadi, war joɗe. Sa yalti ngal kadi, ar joɗe. Mbawi woni julle ɗo wata yalti ngal kadi. Yo nani. Sa acca ɗo min ka ta yalti ngal joɗɗa ɗo. Ɓe ɗi julle ɗo wata yalti, ɓe kadi julle ɗo wata yalti. Joni on anndam. Yeeɗa on comparo. On décide noon. On lo wonno ko ɗiɗe. Bana mi jalouge. Immo. Joɗɗa kadi ɓe. E Allah. Joni mawɗe. Kono, Allah waɗi yo mawɗe. Andi min naami dugula. Ko ɗum annduɗo noddon ɓe? Ah, min naami dugula. Joni, mbiɗo wowi préparande en ko ñaamo. Oy, min préparande. E ko am. Depuis iwɗa ɗo yawɗa waya konzi. Fus. O gayanta. Déjà, ɗo ɗan. Fus. Mi wata defude. A wata defude. Sa ɓe wannini ɗon. A wata sodde. E ɗum Allah noddude o moyen. Allah ko ni ɗon arde ange ɓe, ange malla e bete kay. Ko surprise men. Minen ɓe ma, minen préparé. Ɗum ala ko wolande. Ɓay min si mi yahay toon min e madame, il faut que mi feno mi ata, mi ɗum anno mi yaha toon, ɓay mi ko ɓe mi ñaama. Fi on ari ɗo mi ñaama, nde mi si mi yahay toon mi ñaama e. Ay, non, chéri, ali ko. Donc, onon on défi o, so on andi o. Minen defi ko ɗon, minen ko 12 min defta ko fiya ɓe. Fi so yahay tun min defa. Voilà. Nde ko min goɗɗum. Ok, ɗon so ƴaa toon ka. Mais so ƴiɓe. Ye, ko ay. Kono ɓe yaltina hirande ñaamo ɗum. Joɗo ɗum ɗo. Ala yaltinde sa. Ala yaltinde. Ene mbeɗa haari. Ñaamay ka. Kono yo ɗum nde, en giti. Mariage o feƴƴuno e jam. Ah, ino anda, ko ala noon chance mariage o feƴƴi e jam. Selu o yewte, andi ko min ɓe ɗum ka. Aw, mbaɗi, haray on nawnano toon kono seeɗa. Alhamdulillah, non mbaɗi. Awa. Allah jaaraama. Ayi, madame noon. No ɗo kadi, ɗum ɗo première femme, on ɗa won deuxième femme. Ɗum de. Ko mi conseillé kama ɗum madame, en fait, wawi, an sama kala. Woni ɗo ko woni ko muɗum kala. Yimɓe si ɓe wonde jikko ɓeeɗe kala. Ñaamo ko ɗan ɗan. Kono ko kuñandiral ngal woni kala ko ɗa ɓe tima, ɗa tewto o ka yaasi. Si goɗɗo yeetike ma, moodi ma no naati, no ɓe yalti, no wi ma wala. Wata considère, tant que a yiranaali yitere ma nde. Tewto. Ok. C'est que jama o ɓe moƴƴa, ɓe yiɗa yiwde goɗɗo e goɗɗo ka weldi. Ɗum ɗon kam. Kono wata tewto fof kala ko yiwɗa, tawa a yiranaali yitere ma nde. Wata ɗum ma noon, wata considère. Kono ɗum ɗum mari ko mi waaji ma. Ok, merci vraiment. Tan kono ɗa lammo kadi moƴƴa. Ɗum ɗon kono ɗa. Awa. Tan kono ɗa lammo moƴƴa. Miɗo wakkili, miɗo danki mo kam. Ina yalla mi jalbi. Ina jalbi na, ina jooɗo ina yalla no jalbi, ha jombali mo na da wacca ma. Ay. No dan ko mo ke. Mi dankoto mo kam. Awa, ko mo soni pare mun ɗo si goɗɗo watto. An ɗo sa dankota ko min lan ɗo. Mais on non men signi. Ay, ɓe joƴƴinde ɗo, ɓe yiɗo kala ɓe A yeggiti en ko min signi ɗum ɗo. O signi. O respecte signature mon. Eyo, jombata ɗum. Ajja. Vraiment, ko mi haalanma on ka suudu. Ɗum mo ɗo, ko région min. Bon, ɗo ɓeyngu makko. Ɗo depuis jomindiri. Tout va bien hakkunde maɓɓe. E min kadi vraiment. Kiti e o téléphone noon kadi woni ɗo ka. Joni, An faala mi mon. Oɗo ko Mari. Hajja. No ɗo Mari. Mari. Ayi min yo no mi weldi. Ko yo weldu ɓuri ɗum. Yiidon, anndindiron, kala ko wonɗa, wowɗa waɗde, waɗuda e makko, parce que an déjà kam min aɗa anndi foyer ɓuri mo. A faami. Ɗum ɗon fof mi faalaya wonde e makko, jokku enɗam, wonde yurmondiron, yiɗindiron. So mi yiɗindiri ɗo wo, min e oɗo kadi ɓurta moƴƴude hakkunde amen. A faami. Ɓe kadi mi yiɗindiri wo, ko noon ɓurta moƴƴirde hakkunde men. Donc c'est vice versa. Donc so ɗi on ko waɗu weldigal hakkunde mon, anndindiron, muññondiron, yaafondiron. So Mamma Dieng inni kono tew, aron tewtaaki ko jama on suudu tan ɗiɗo no weldi. Hara ɓe naati hakkunde maɓɓe, ɓe lanki hakkunde maɓɓe. Yimɓe ko si weldi, si nafindira. Naa ka ɓe haɓi ɗo, n'est-ce pas? Donc ɗum ɗon tummi mari ɗum won na. Awa, jara ya nani marli, a nani, sela, selon o jokkol na. Ara fu, ara fara wanni lan fo ni. Min Allah wata ɓe weldi, yo ɓe accu ɗon, so ɓe weldaani ko, kam ɓe anndi ɗum. E chéri, joni a yaata. Woodi wona e seeɗa. Ala to neno. Awa montor ma no laɓa. Merci. Hakkunde Yalla. Koyɗe futti. Ay fude seeɗa. Kono way ɗon feppi kono baaba. Oui, alhamdulillah. On ngala habbude. Hawre waɗaali. Awa. Wayi fi. Ɗon noon koyɗe ngala o sombire mo. Ay fi joni. Ko waltade ko marli newde dow to waraga. E weltano marli, marli no walli mi moƴƴa ɓay ƴowgugol e huppugol ɗum ɗon o wayi lootugol suudu kadi Binta no arde ɗo lootanan mi tampa. Awa tanti. Mi tampa. So moƴƴi goɗɗo moƴƴike e fayɓe ɓe. Ɓen ko noon tawi ɗum sa moƴƴike e makko ɗum wonata ko. No wayi. Awa sikko wala haɓude. Yimɓe ɗo alhamdulillah. Yo no neɗi nendin bonaali. Awa awa. Awa joni Allah hokkoro ɓiɓɓe wuurayɓe. Allahumma amin. Ɓayen fof noon kon pay koye miɗo anndi. Jinni kadi aray. E kuppul mon ngol no laba. On enne portoɓe tun jommindiri. Merci tanti. Merci, merci. Eyyi koye yurmodir tan ni. Aduna ko ha seeɗa. Ɓay ñinni joni ɓay mariage on feƴƴi e jaam. Min woni ka suudu ɗo seeɗa. Min heɓi tan libre mi inni min ar. Min ndaara no waɗi. Min ƴewtito min ƴetta o min weltano on kadi. Albarka moɗon hay accuɗo min mi yehi toon mi heyori on haro ngarali e ngenange wule. Eɗen anndi koyɗe no musde on donc ɗum mi waɗata. Mi weltike moƴƴano noon. Mawɓe wonɓe kadi no teddi moƴƴa teddungal mohlanagal waɗi ka peera. E yimɓe ma ɓe no kelɗi monsieur Bari. Yimɓe ma ɓe no kelɗi ɓe holtinanno ko moƴƴi ɗo. E ɓe jarama. Ɓe jarama. Onon kadi on jarama. Eyi si wonano onon ɗum ɗo laftano. Wallahi. Yimɓe ɗon dari ɗon ko ɗum walli men ha. Kono si goɗɗo ni no falanama a rawti wawima. Kono si goɗɗo ne anima jiwo ha o janɗi. A ɗum ɗon ɓuuri ko noon ɓuuri ma wawde. Joni tanti min ngarno yuragol ɗo min yew. E ñallata seeɗa nene ha. Wala ka suudu. Hajja. Modi hajja wata nato e ɗum heccankin kadi a jonno no taxi moto addi. E albarka. Joni mi yew goto ala toon lama. Tanti yo o woye. Fi Allah tanti to wullu fi Allah. Bibi ay tanti no tanti no kadi acce ɗum fi Allah. Albarka mi weltike ɓuy. Laccu ɗon ha ɓooya juuɗa. Hokkoro ɓiɓɓe wuro albarka. Albarka. So wulle wulli nene. Joni mi yew. To wullu biro. Minen ko ɓen duwaɓe on hajjinoyde. Ala yuro Binten si ɓe ari gande. Awa. On jarama nani. On jarama. Albarka. Awa, awa, awa. To e jam. Awa. Albarka. Awa, yabbi ko si Allah jaɓi. Awa. Ene joni ko min woni ittade mon e on wawi arde innano kam min mbuuɗi. Par ce que mi mayaali anin say ko okkanɗala ndi mbuuɗi ɓay mi rawnay ɗi mbuuɗi fiima. Yakani waɗi hoore mum sawdu kañi hara hewta asirndu pute en hunde sen mayaali. Allo? Allo? Ceerno en? Waleykum salam, naala toon. Iɗon e jam? Ko fii ɗo o jiwo moodi am, joom mbaar. Ko jooni o ari ɗo kadi, hannde kadi o addani lam mbuuɗi. Heccanki kadi o jonnino goɗɗo mbuuɗi o addan. O mokoto law woni. O mokoto law woni. Iba o iwi ɗo. Paajuuji an fus alaa marsude. Miɗo anndi o geri. Kono wolani lan o geri lan ka. Mi faala yo ngeru sen ɗon mo e moodi makko. Bonnon dewgal makko ngal hara ɓe feppata. Ma ukko nawnaare makko. Mi yiɗa jam makko. Jam makko mi yiɗa. Yo aro daaso ley ko ɗiya ɗo ha ñande mi maa mi acci mo. Ma ñande o maayo acci lan. Mi yiɗa. Mi ƴetti pokase kala ko tawɗon ɗo wano hay so ko fannitere ɗo wawi jippinde hoore makko. Mi ninsata aduna. Miɗo wonani. 150 000. Miɗon ko joni addani mi 100 000. Ɗiɗi addi hanki mi ƴetta ɗon 100 000 kadi mi watta wona 200 mi jonna o. Mi jonna ɗo pay kunkun wona ɓa. Wallon lan ha mi hiya o nani. Mi hiɗa moƴƴere makko nden few. Mi ha mi yurma e ɓay ɗon ɗon andi ha hande Allah hokka Allah yitere ɓiɗɗo. Andi ala ko mi hula. Ella ala. E wi ɗum. Nano a mantoto waɗa talon ara ɗo dampiraɗa ngal koye jaw wonɗa. Kala mbuuɗi was ko min innoma mi faala mbuuɗi.